ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem do tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt-à-porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar koli di nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage rewe warko nage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan daga kadi ko kala de yasin woni ko ngenange wuli Allahu akbar e moji ala problème enen moji men nande an to jeeda fof tan ala haala téléphone nena wallahi an nedo meeda noddema téléphone tan tawne ware an ada haala téléphone aji ma godi min de sumi meedino jagge téléphone to weedi jaggede wuro he mi fiye hami data nodde da ton donc da he amene yettini min de ko goguma yasin kaldan dum de nodara hamde de ko goguma yasin kaldan dum jod ay atela men non way juddi hala antum hasino didi haalande hunde haalan ko madana da hamni noddal ala dum kay digam no fewi de benni gila bami noddem ha joni biya ko kalanduma ko madana ham anne kadi so na ko birtide jeerto ton melfaaji tan joddi jarri ala an adande an dum woni ko waran bibi nodduma mi haalan ma sar yidi mi sodan ma hen to birtida din melfa jeere e janga mom yaron ala problème jam gogo na ko karane ngona wallahi karane dina sagindirade ko jam gogo mi sowlul ma seral ko jam en jagi hakkila mon feewi gay halna mi tan boni bernam de halna non est ce que jarani jari awto nam biya yettinta mais bernam de boni hen non won problème gogo min ko nan mo vraiment en laptimi quoi laptima parce que min ha so mi remi ngesa ba no bangi moji a septere no dem nyen no en ngesam to ñu wana bangi moji ay ko baale be ndewi hen ko ngay ko baale be ndewi hen moji ko baale de ndewi hen baale be ndewi hen wana ndewi hen eyo joni gogo mino molum lay wuri he wurgo fof yo tan dum no way hewde rew jew no donki mi hebde deboni wallahi ma heb jew tan donki mi hebde deboni ma heb o repu ma heb mino tan bodum lo en tan mi rongi hebde muñi ma heb ko hen wona sa renta min ko wi ham dum mi famani de la fo famde de wallahi ko ma famde jara garawul opir non an halna mi tampi mi mayi no gogo opir non o fuddu nan be opir non de so mi leli mom tawra ko mbada mayi tan mi ya quoi halnam tan parce que joni kay hay mayde tan borni mi warto tan ya bartoda wallahi la mal ay sahi la wallahi parce que tabi aljanna kama soyno taw kan sa mayi kada ubbita do yaltinte genal de duppe kan sa mayi nyen mayda de min nyaama min jara ko welmi mi mayra parce que so mayi harata yimbe nyamde hata yimbe yar hata yimbe yar haajuji mo tefta hal serembe be wallahi woppube jarayn kala gonga saha kala fenande anani a jarande a yaltina laani are hon kalda nom téléphone
goggoma yasinde kala non ko jam kadi jam so woni jam de kambe gonani jam ale ko kewi galle mabbe ko waɗanno ham wi o dalde yere bonne ne no wiere buubel e asmi kabanno kaba wi buubel e asmi ko unondiri ha digge gondodira kaba ene kaba sababu ne yera o dakka debe kam nanno yera be kam danno sababu ne yera dum be kabanno nene yera ko wondi dum jahni kam min ni wona dum jahni kam yera o kagaada yera yodaani yera towi yera tuñwi yera heewi problème yera haangama sababu ni yera tax yimɓe ne kaɓa yidde de wawi fof men ko yera ɓufti belki min mi ronki andu fo yera holko wonti min ko ɗum jahni kam saka rewɓe ne kaɓa sababu ni yasi mbaɗa ha yasir wi kam gara bébé min jiɗi tan gara ga en kam balla mbimi min onon e bone moon min kay mi arani mbaɗa moole Allah min ɗo lesa mo gonmi o mi yiɗani haydara ko bonnani kam ya walloyde aɗa andi ɓiyo ko kangaɗe asmi kam aɗa andi sella gila heldotoɗo ɓi jaran min o wona pulla kay min kay mi walla yabare moole walloyde a jiɗiɗa wi legal maɓe fo ari ɓe kocci booluji ɓe kam yalla firtuya yere sababu yere de ɓe kabdanno ɗum den jahni kam min yere darguiri muɗum tan hol rewɓe ne jaara kaɓa sababu ni yere asmi e buubel joɗata e legal tan de kaɓata sababu ni yere min ha joni ɗum waɗi ko jaale hande mbaɗa jalli min kam ko ka accino kam ɗo ɗum kam ɓe mbarandirat toon yere nde ɗaldi yewta yimɓe kaɓa sababu ni yere ɗo min ɗumɗaɗarama hawde mbimi yerene jeeri yere ngal kaga ngal kay korleji mum wuyayi cep wona serti hen on ko wiyam goni en teddi hoore ko fenande tedde hoore men ko fenande min o wiyam so mi remim dañata o sama kay ana yi kadi mi remi ngesa ba moƴƴa ko jawdi tan naari hen omo funtuma mo ñama xaalis ma o wiyam kadi ko ɗum haɗatam dañde debbo an accika haala yejjiɗi ɗum hattama dañde debbo ko penowo o wi ɗon kam ɓuri raɓide so mbir teskini ko wutteji ɗiɗi joguimi woni simsaji ɗiɗi ayi wallaya ko gornawde hoore ma nde ha laaɓi wonno ko ɓeynode ko yaano hakkillam woni kadi kay omo haalni ɗum kay arandi kay ko gonga min wona ñen fof oɗo tan ɓornoto wona ñen fof oɗo ɓornoto yimin noon holno foti wutte jogui ha holno foti wutte jogui min ɗum heeɗi wiyade haajam on koye funtudem wawi garta e place ma mbayano mbaɗa ka dañowo debbo ceernajo daalo virgule ɗo wawi guitta virgule o berɗa ko manda ko virgule manda ko berla fo o wi o sifima kam o wi ne babam e nenam sa yimi wayindani ko babam e nenam mbaɗi ham la ilaha illallah babam e nenam mbaɗi ham noon wona yena ɓeyde nadde tan mbaɗa yima ala tan ɓeyde nadde oɗo ceernaji o wi nenam wonano pamodirnoɗo e babam eɓe goñodiran noon feewi o wi no goñodiran noon ni noon ngollon goñugol addanimo o ñirade nda o feni bamma ko toppittoɗo debbo woni ha debbo ko ñaali ko fof o fita debbo o ñamminat o yarnat fof waɗa so winomo nanduma yeren ko fenande surtout hen andu hay wala jam kalmo ko noon way wallahi Allah siri noon way ko jiɗɗa wonti o haalan tan wona ko haala ko fenande jokke haajuji ma jono mam dañ debbo kam ɗo e wedde taw ko anani nouvelle ya mamartema ya yalti hen a yaltide wallahi iɗum ɓuuri moƴƴude mi ari haalande woni mbartiɗa ala san wallahi jogornom nan ɗum no tagiyam haaldude e maɗam nanuma sen moƴƴi walla moƴƴani ala hawla wala o artata hen ñande wonde oto yurnir seeramɓe sa yiɗi gurdam ma kay jokkiti cuhawma oto lijjiti seeramɓe koy sa haari konngol mi ala toma mi ala gama a jarama e Allah jarama mom saggidi ya jarama guittadi ɗum e ɓarde ma e mi warto sa warti ñalam ko hormin goyma min deƴƴa golle ma jooɗi golle ma peewi mbo min beltima kadi e bisimilla mo bismiɗa min ɗo e galle ma o ene heewi min gaari e galleji min mbiya door à la porte kono aɗa waɗa min noon nde min gaari ɗe a wirtu leeso birtoɗa marlaji mbaɗɗa tufumeje ndiyam ɓuɓɗam dokkuɗa min a jarama fof noon ko teddungal a teddini kadi hewɓe kala beltima nde wonno ko gawlo e ñeeño beltinɗa gonga a jarama no feewi noon kono hamin garde nagge ma e ceeɗu woye dembinare lamɗo tawɗo laamu galle bamum Fall rutti woni lamɗo woni jongru o wallahi o woni Ablaye Fall hay so ɗon gandodiri ko ganduɗo weli haalande holo haalam ko woni koye haalande mo holmin waro jungo ngo jinmi ko rafayam haalam taw ko aduma mamin kalande joni ko addi min a teddini min noon a jarama joni ko woɗɗata ko ɓooyata ma ñeeño haalane ko addi min ceerno Gisi
ko ɓooyata kadi ko musata seydi mbow a jarama anana weltanama jarama gisi hade ñeño hande seeɗa mi hokkon an gawlo ka peno o woto marlaji belta mum a yiɗo marla o kam seeɗa an hade ma jabade so gawlande fena ala kadi ala mbow a yiɗo marla on ndi min de ko holtunoji bam men jokko ko haala teddugal tan mbo jokko min calminima no gawlo wi ni kadi min ngari min garde fayidagal amen min ngari min garde jikke e gandodiral ɓoyngal gila hanki taw hande arani wallahi o ko Ablaye Fall aɗa andi ɗum no fewi kañum enen anduma no fewi enen ɓeɗo fof eɗen gandodiri wallahi immade ogo noon ha yetto hamaraɓe ene woɗɗi kono waɗɗanani jiɗɗo wallahi kadi min gummide faydagal min garde jikke amen ko ngam arde haaldude Oumar Mbo ɓurɗo andirede ɗo e hamaraɓe kadi wonno ka neɗɗo mawɗo ɗo wiyama saɗa nokka jeygue ƴeew galle ɓurɗo wadde deere e moƴƴude nokka ɗon jeygue addunomi ɗo noon hande ko dartude hono ɓiye biyeteɗo Ummu o mokkani Oumar accam gueye mokkani eyyi kono kam accana hami gayni aɗa nde woni mokkani accata ko liɓa kam hal cow liɓa hono ɓe biyeteɗo Ummu o min jinno dartude min dartanamo ɓi Ablaye Fall wiya manil ko moƴƴo ɗum woni koyɗe amen Ablaye Fall noon no wawi haalandemo ko woni ñeño a tampini hoorema guila départ mi wima mi hokkani jarani kadi haalami ɓimo ɓiyi komo ponni hokkude so tawi mi dañi ɓiɗɗo mbiɗo hokka ɓiyiko firtu kanko dokkumi min noon mi ƴettata ɓiyam mbiɗo hokka jeygue yo haal ka yoɗ yoɗani ala yoɗ yaare galle mbiya haalam yoɗani yaf kala haala bande Oumar mi hokkata ɓiyam jeygue aduna fof nandi o no way famɗude ni ko noon way hewde jeygue min noon ɓiyam so tawi mbiɗo hokka ɗum hay sinno ko miskino yo dañ jam to woni to fayi to kanko noon ko miskino o jabarani Allah ko kewɗo huliki omo heewi jeygue ko tangaragata aɗa andi woni tangaragata ala mi ke joni ɓeɗen darma hokkani minen meɗ ɓe Oumar min woni basɗo mawni kiwiɗo haydara ala ko mbawɗa hen min tawi a majjani to ndewɗo ne heewi anani so tawi woni ko debbo Ablaye waram ses mi heeɗi on somo haala keɗo ɗon musubiɗe haala mbiya Ablaye ko to ablata ɗo heɗumi sesara jomum Oumar ko say mawɗo e nder say seɓe Oumar ko iñan jomuro sese an so tawi wonano o gisi wi galle ma aɗa andi min ala mbaɗa miijat galle ma tawi ko jogonode jikke tan ko gisi wi galle ma ƴeew feɗen mbimi mi yahan to mi waɗan ɗum hannde mi waɗan ɗum janggo min mi wona berowo jof moƴƴi anani Oumar kasto rolla el bro Oumar jomuro sese an e ɓinguel ma fof ñor sese jomuro sese Oumar mbaɗa aɗa jibini ɗum addanan ɗo jomuro sese Oumar haalano kecci Oumar ba mbabba tugala heeɓi mbaɗa ummo to mbaɗa haɗa mbaɗa ɗo mbaɗa goya san woɗo no bogu tabalde buuba mbiyaka me kucciro fatiga gawlo wa yo ono ɗon ngala fullo ala mbo billahi on ngala ko fullo kanko o ñakki fullo soɗon joguino fullo wona on gardano ala mbo soɗon joguino fullo wona guelɗo jabata guel bagel bereal men kotan yadude o o ko neɗɗo ala min sa wiyam bere armen mi ñorma joni mi ñorma sa bere almen aɗa andi ɓuuri wel jomuro aɗa andi ɓuuri wel neɗɗo saɗa yaade kellifaɗo ala ko kilifaɗo ala kamon jomuro wuraɓe an ka kilifaɗa jomburo kamon jomuro wuraɓe jomburo o mbiɗa majjum jomuro onon neɗɗo o hay bisnade hoɓɓe ɗum ko neɗɗo suka debbo mo aɗa ɓuuri he jomuro mbiɗa su goɗɗum jomi haala ala mbaɗa heheno gartogal ni mbiɗa su joni haala Allah bonima santara en garani sakko kanan mbiya ko haala sukku way ala santan sese min hay goto andira kam ɗo o ko bandi akala ke debbo mbo ono ke debbo min kay mbiɗa hokke debbo par ce que mi dañi debbo joni wala kanko resal ko kecci ɓiye so andino ko santat babiraɗo goɗɗo mbo an so tawi jamma arana hakkude weeta Oumar hoyat jomuro joni jaba o woni halifa tulli général tagaji sese ala mi haala ɗum min mbi noon ko caga astafurlah minen ɗum addani min ɗo jomuro surtout an foti haalde hunde an waran en garani surtodirde jomuro hakkude ma yasin findima gartu e segi noon hakkude makko yasin mayde rowndetede de ka cukalel hakkude ma yasin holmo rewani temed debbo ma rewan mami haal mami ɓiye biyeten mami haala ɗum gurdam ma an gonɗa sa noddimo min nodda ɓiɓɓe haala gurdam ma an ay warga e bundire keɗe ɗe seeɗe suɗa ma ɗaɗo kine ga holte kaɗo baras kiɗiri wona an keɗe ɗe seeɗe keɗe heɗen gawlo oɗon gandi o jinmi jalte gallam
e kono hade mi yeltu tan jinni goɗɗum mi yiɗa tan jalte gallam minen bahe amen de puɗade galle ma de ngare jen bahe wona galle ma ɗum fof mi fusti ngal Ablaye Fall bahe jalte galle ma jogui galle mi ko oɗo fan mi ƴettoñu ma taw mi jettoma ha barigal heewa ala mi jettoma ha barigal heewa mi norma joni ja jarani kono Umar cinni ko pom holla musika jarani Umar ma yimi jettoma ha ma heewa ma yimi jettoma ha ma heewa jaan ndar mi gadduɗo mo an nagge bak an mami yanima an nagge bak ya jogi hakkille nagge moƴƴi jomur tim kastorowa el bro Umar moƴƴi aɗa bonni el bro Umar moƴƴi el bro Umar am wa ko ɗon moƴƴi Umar du rawan baɗeru ni webi min Umar sa wi ko Umar sa ko dalma ala warɗo to hen Umar hal mo do dare warɗo to hen ha gasi min so cukra fana hono min mari waɗani hamara moƴƴi o darno bakke to faram ngol ok aɗa bonnidi an merde los min kala ngaro min saɗa ñaali ko to karta min cugagam to pottinima fof teer ha maji de pandalam ma gili gonɗa ko kaaɗi gili gonɗa ko ƴeyre gilma jumbo ayi jam haalno jomur gisa famay jomur e mun sincere gawl nam ay ngandi sa Umar waɗa barke wona wima sayiɗo marla woto muusi ɗum woto muusi wala marla o wondi ko wala marla helmi bonidima ay wala marla somo jogui hono wetat kala tawɗa galle ko noon wori a adani kono jumbo usutation ma o joni en way taw ƴewno ko tollide wallahi hollo tollide mabɓe o ƴewatade waɗa ƴewno taƴir o guila hamin tamɗi a yawi finnude omo zeranno yasin min o cuhago on guuro wonde baba galle yimɓe fof ɗe gandi ko gonga ko dabrowo bon karla fof gonga o habbi yasin kaɓɓol min jaɓi ko gonga ganda ko inna aljanna o haɓiri mum enda gawlo nam Umar ala marla sa yo wima e a sayiɗo marla o ala ay sa hoɗima galle kala tawruɗa ko non wayi ko gonga ko ɗum musi pour que mo hala marla ko gonga ay so ɗum ɓenni o hokkata en debbo par ce que o wilo komo géré yasin ko mino hefti o ko fonandi ɗum ko cuhago wonno ɗum ɓenni noon nde ɗum ɓenni baba galle dabrowo baba galle konko dabri yasin haɓi ɗum inna aljanna ka ay ɗon woni ko min sinatma gonɗinma ko ɗon a jagimo ko gonga addani en ko gonga gisi no wowi waade fof galle jano garɗen oɗon jooɗi space mum wonene jooɗi oɗon cuttodira ko ɓenni duuɓe kiɗali jarani ɓenni ko jarani en wawi taw holko ƴewanno e men tan wallahi en wawi taw ko ɗum noon hayso fuɗɗiyan accumo min de kam gawlo no jogori min Umar Mbo yakari ni ene wawi taw o ƴewno ko tolle ɗen wallahi en wawi taw ko ɗum gisi kono noon ko ƴewonno tawi o ƴewno ko bonende o tawi ɗon par ce que annda hollani mo jaam jarani kanko fo e ñaadde wawde jandilde anda ko firiran aɗa yawi finnude jarani ko enen dartar enen goni muñoɓe ɓe ay saɗa darta jarani kadi ɗo yewno konguɗe joni yasinen ga baba galle ke an horma aɗa enen fof eɗen gandi ene pijji so wonano cuhagu walla kaɓɓal min musi cofnam cofnam ma ɗam ɓuuri bonde min musi ko hasine ko ɗum woni alhaali Fille, on est jafe-jafe. Gouverneur Mariama Traoré. Mon amour, tu es où là? Oui. Sous-préfet Ahmed. Moi, je dois partir au marché. Ah? Je dois partir au marché. Tu dois partir où? Au marché? On part à Sambou? Ah, non, laisse tomber. Je vais aller seulement. Non. Je vais te accompagner. Tu vas partir tout seul. On y va. Non, les gens, ils vont parler seulement, c'est pas bon. Ouais, les gens, je me le fous, les gens, les parler. Les gens qui parlent, ceux qui le volent. Si tonton ou tanti voient ça encore, ils vont parler. Tonton, c'est tonton. Tanti, c'est tanti. Ce que tanti fait avec les tontons, je me le fous, je ne me regarde pas. Où est le problème? Mais l'autre là aussi. L'autre qui? Ah, moi, je ne veux pas parler de son nom. Hein. Sinon, il va dire que j'ai dit. C'est qui, Boubel? Oh, faut pas parler. C'est ton yontende. Faut pas parler. C'est ton yontende. Ton yontende, je te fais tout ce que je veux. C'est ton yontende. C'est bon. Ouais. Yo Boubel nan. Arrête de crier. Comme Fall de Boubel. Arrête de crier. Arrête de crier. Pourquoi tu as peur? Non, j'ai pas peur. Je ne veux pas de problème seulement. Viens, on va. Quel est le problème? Moi, je accompagne ma femme. Quel est le problème? Il n'y a pas de problème dans ça. C'est très bon. C'est très bon. Voilà, ça c'est bon.
Ça va me faire plaisir même, viens. Plaisir, c'est partagé. Je sais que c'est bon. Viens, on va... Voilà, ça me fait plaisir. Viens, on va partir. Viens, on va partir. C'est bon, mais faut là que boubel yo car ko yontanema sam welam doucement hagnatoda. Oui, viens. Tu crois hen maydo hen fof pondumi hen. Viens, on va partir alors. Où aller partir? Pourquoi ça? Pourquoi tu as peur? J'ai pas peur. Non, tu as les peurs. Pourquoi tu as pas avoir les peurs? Ah non. C'est une personne problématique. Laisse-la. C'est des problèmes seulement que nous. Ce qu'il faut, elle le fasse. Ce qu'il faut, il le fasse. Ça, je me le fous. Iligonda kakadi, iligonda kojaire. C'est que dit les villages. Oui, tu parles marché, tu accompagnes ta femme, tu parles, les hommes ne vont pas mourir. Mais il y a quoi là-dedans? Si un homme accompagne une femme au marché. C'était amoureux. C'était amoureux. Tu peux accompagner ta femme, il n'y a pas de soucis. Mais les gens là, moi je ne comprends pas. Ça c'est quel arbre ça? Si c'était les Moussa Diallo, pour un copain, sa femme est Amérique. Sa femme, il est Amérique. Sa femme, il est Amérique. C'est Moussa qui fait le marché. Bien sûr. Qui fait le marché. Un jour, il m'a appelé vidéo. J'ai regardé Moussa, encore tu dis, ici c'est Amérique, c'est les Warbe qui voient les Ndougoïdes. Ah, bien sûr, partout même. Partout, c'est les hommes qui vont au marché. Aïe, sur les voisins qu'on allait passer, là. Qui ça? Les voisins. Qui est dans la boutique là? Il m'a dit, Yara, j'ai dit, hein? Il me dit, toi, tu es les hommes, tu pars, tu accompagnes les femmes au marché. Tu sais, ici, pour les hommes, c'est les hommes ne veulent pas les marcher. Les hommes ne veulent pas les marcher. Les hommes, c'est les ça. Ils partent seulement dans les champs. Gassi. Les femmes, j'ai dit, si c'est les boubelles, si c'était les boubelles, là, je ne vais pas les marcher. Pourquoi? Parce que c'est les boubelles, c'est les Tchosan Fout encore. Si c'est les Assimi, ça c'est le coudoir. Je vais très bien les marcher. Je vais jusqu'à personne vient me dire pourquoi tu vas les marcher et tu accompagnes les femmes. Je lui casse le gueule. Mais il n'y a pas de mal dans ça. Si un mari accompagne sa femme au marché, c'est juste un plaisir parce que le mari n'a pas quelque chose à faire. Musique poulard. Ah, c'est voilà. C'est le voilà. Tout à l'heure, c'était les musiques poulard, hein? C'est pas guitare, quoi. Ça, c'est le voilà. Oui, ça c'est les tagués. Les morts, les morts. Les communications mortes. Ok, musique. Les radios halpoulard, musique. Oui, je vais l'écouter encore. Mais je n'entends pas. Bismillah. Ah, oh non, non. Jonan holko hedma an sancude hoore ma nde ay hoore ma nde no firde ay jin woni koye vacances isa woni vacances ni gaccirta hoore ma nde mbaɗimi janggoyani kay jere sinno mbaɗa yahanno école kam joɗɗon ma fewnude hoore ma nde mbiya tawde mi yahan école ya ko gasarade gasara kala ko yahata yo arite neɗɗo kala ko ganduɗa continta oɗo suɓu ko woni kadi a fuɗɗi tan ko yahata heewi ko darade eyyi kaale e ɗum ɗo honɗum kaale hen keccol no sumoro jorgol kaale hen gila e law ko woni kadi buubel Ugo Yasin mi miɗi yaade jeere ha yero ɗoftimi ko fot duuɓi ko addi ɗum omona yaade asimi jeere omo jogii siwo omo haala ko rawane ko raftande ko namda ko fof buubel ko soofidal ala hen holko woni ɗum ne ko haali ko holko woni hen ko gonga hay
mo yi yorene yaade asimi jeer yimɓe ne mbiya omo yaade lembel mo ho yaadane jeewmo ko haadi mo yaade de buuɓe ya haltumo wuuri ya haltumo wuuri ka nafige wona nafige kala o gongo fof wiye ko nafige wona nafige kala ko soofi dal yoɗani wonko ganduɗa yoɗani dal yoɗani e gorko yero nan way tan no hammadal nenoyni ha ene wi tan asaman mboɗomi elle balay darde nena ko buubel haali ko gonga wona lawol o ko tawi o yaadana ceewmo homo yaade lembel mo la ilaha illallah omo yaha lawol yimɓe ne mbiya o acci ga buubel wadde o yiiɗa buubel ko asimi o ɓuuri haal ha safa ƴeew oganaɓe fof nana kaala an kala galle mo ñalluɗa ma doftu jomum ha police nde puɗɗoɗa hodde ummula tan ko woni a sohlaka ɗo ya a jaa nde doftuɓe police ma heew joni ummula wawi yaade a jaa ma wonko dofta police taw wona konko o haali tan ko gonga o haalani gonga ɓuuro ngo fof ɗum haalata ummula wawi yaade lembe ɗum hoppi ƴeew ko kalɗa ko gonga ñande fof nenam jinganat ko yorede ene en accuma ko kalɗa ko gonga asimi jamma asimi ñalawma ko tawi ko yo yimɓe kala ko rewi lawol moƴƴi assalamu aleykum moƴƴi a jarama aɗa wawi nattoyde woto nattoy jooɗo kala ha safa haal ha jalta télé aɗa haala haal ka poɗɗo haalde kalɗo gonga fof tan on kadi ko remoɗum fotta ko ɓutta toon ko waymi ko ɓalloɗa ɗo mi haalanma ay oɗo ummi ko haalta ko to heɗo ɗum an yaadude gorko mum jeere kay harmani hay harmani ko tawi no jahami jeere nde aɗa andi harmani a wiyani yero yo rew caggal am yo jogonomi siwo min so wi yero ɗum ne taha ɗum rewde caggal ma a haalani na taha kay na taha kono ton ko fof min mbaɗa andi ɗum an a hollira dow aɗa yiɗimi to nder ɓernde ma to lobbudu ɓerngel ma ngel a yiɗa kam ha sisi a yiɗa ko ni tan dow tan kolli mbeɗe andi fof mi haalani Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof Woni sitanine Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew O wawi hen wonde fof Gili ene poori Gili ene poori